Foire ko ɗum lumo windirankewo yuɓɓintengo hitande kala ɗo e Dakar ko fartange ngam okkude golloɓe e fannu jeygu remoɓe aynaɓe hani e wayloɓe gueɗe ñamateɗi fandare nde ko wurtinde ndemanteri dowriji ɗi e biyol hewɓe ɓe jewtidɗen ɗum ina waɗe mabɓe nafoore mawde. jokkude daña partenaire wala daña yimɓe ɓe mbaɗuɗa contact janggo mbawa commandé ma wona tan jewmi addimi no andede kadi foire o min ɓami adde gila mata waɗa région en 2002 min ɓami adde foire jusqu'à sona rawani ɗum ko min garani min meeɗa wasde arde min mbino waɗi batti noon jomum mata ko huɗo e sonani sinno ala no wano min waɗa hakade min garta foire on waɗi gartan e région o ene jogui place mawɗo nder société ɗo joni minen ɗo joni ay oɗo debbo joni ɓeɗo Kouna Ndiayo jeeyawo département rani wuro liggude liggoro colli Allah ne waɗi kono commande ji guila Italie France en leyɗele fof ala fof tawatama ene namdo nebam murcoɗe aɗa murcoɗe yaltini nebam ene namdo nebam simmi ene namdo murcoɗe kadi pewnani mbaɗat confiture e ɗacce ɗum fof ne adda ne commandé caggal leydi yimɓeɓe gara ha ɗo commande ma ɗo joni hay ɗo joni ma 300 minutes joni sodu ɗo e affaire ɗacce ɗe e wonde ma muccoɗa ɗum burkinaɓe Camerounaji kadi hanki ari ɗo kadi soodi kadi vidéo hon halimata faɗo ne waɗi gartam feere e nder société ko ɗum saabi gueɗe kewɗe ne gadda e nder ngo lumo windirankewo tawi ko ɓuri ko hen hewde itta koye dowreji ɗi seɗen jetti ɗeɗo mucciɗeɗe ɗe jetten ɗum mbaɗen hen confiture mbaɗen hen sirop kadi e huile oɗo ɗum ɗon ko huile o woni ɗeɗo dacci kadi la même chose iɗen en jettono dacci tan eɗen ƴeewe en mbaɗata transformé en mbattana haydara kono ko foire uji min gara ɗi wax dëgg yallah ɗum tagui hande kala ko gadduɗen surtout eɗen mbawi wiide Fouta ngo foof rendi ɗo hande tous les 3 départements région de Matam foof nani ga hande kala ko miiɗiɗa foof e département e région de Matam nani ga andudeɓe nafoore wonde e ɗi ñamateɗi keɓeteɗi e ndir dowri ko ɗum saabi hitande kala gargol maɓɓe ina wondi e softede mawde yimɓeɓe ɓe jeehi heɓe gandi ko ñamde ñamele meɗen jaltude e nder gurdam meɗen ɗam tan sumo e hokkude en cellal par ce que sa ƴeewi kala ko arata ɗo henna ko fate ñamele ɗe surtout ñamele men baylaɗe walla ko yalte kosam jawdi ko ñamele ɗe ganduɗa ko ɓeydode e neɗɗo cellal dokkoje ɗum vitamine hande noon ɗo komin teskiɗo ko min ɓami ga arde e min teski yimɓeɓe ene jiiɗi ɗum kadi eɓe keɓtini mbadi ko woni hen ko caggal nde softede e bereɗe gonɗe e ɗe golle maɓɓe heɓe namni ballal immorade e laamuji ɗi ngam golle maɓɓe ɓuura webtude e minen kam to banggue jilluji jeereji walla jilluji luumaji walla jilluji to banggue mecce ɗum addi en ɗo hande gam wadde tawtorede e oɗo foire bon to banggue jokkodiral noon hakkude fitiram golle e wallitoɓe guila fitiram golle ha e yeeyoɓe ene wayno minen kam banggal amen ene ngakki banggal amen min ngala partenaire walla min hamin mbawa nawde caggal ha ɓuura jeytare to banggue guura ina tawa e dawrugol ngol ardiɓe leydi Sénégal lelni kono ngam ɗum wawa latade golle kewɗe ina kaani waɗede ko ni wi ɓe jewtidɗen e tagi en mbawani yettade ɗum ene yiyandam ko ndemanteri ndi ko mandi wawa dañede ko heewi ne wawa naftude te sen ƴeewi e nder diwunuji min ndemakani muusi guilay awɗele moƴƴe en mbeɓaka ɗum guilay ndemanteri moƴƴini en mbeɓaka ɗum guilay leydi ndi wawa fewdede ha ganduɗa kala ko rema hen ne wuuro hen husi hen reeɓa enen ɗum saabi so tawi ɓe jiiɗi yettade ɗum foti yettade ɗo alay saago ɓe darono ndemaka wuuro ɓe dañen hen awɗele moƴƴe ɓe pewde leydi ndi kadi waɗa ndema machine aji saabu sa ƴeewi ndema junggo a wawa dañde hen ko ganduɗa ene wawi yonde yimɓeɓe foof kadi mbawi yimɓeɓe kutoro ɗum ha timma no yiɗirni wawa wonde alay saago ndemaka yaccine ndemaka yo yaccine yimɓeɓe formé hen waɗede matériel mo ganduɗa ene wawi wurnude yimɓeɓe ndema coña ko ganduɗa ne wawi wurde ɗumen foire ina yuɓɓine hitande kala fodde lewru e nder Dakar lamorde leydi Sénégal ko ɓuuri temedde yimɓe immoriɓe caggal leydi ina gara tawtorede tawi yoga e maɓɓe gaddata ko jeyguli walla garata ko sodde ngam nawde leyɗe maɓɓe e hitande hikka nde leydi Turki ina tawa e teddiniraɓe o foire